Plus personne ne doit mourir pour rien. Le Guinéen ne doit plus mourir pour la politique. Parce que nous avons mis la politique en devant et oublié aussi ce qui nous sommes. Nous allons travailler ensemble avec tous nos partenaires bi et multilatéraux. Aussi rassurer le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Et qu'est-ce qu'il disait, Jerry Rawlings? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie, peuple vaillant de Guinée. Je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. Assalamu aleykum. On jentike nde yewtere Mamadi Doumbouya ɗo. Mi yiyaali neɗɗo waawuɗo fenugol. Neɗɗo oɗo, à partir de hannde, min tokki minen ɗiɗo. Mi respectata, wota gooto respectu ko o haali. O ari o wuɗi yeeso men foppo meɗen. O inni que ni lui, ni aucun membre de CNRD, ni aucun membre de CNT ne sera candidat. Wo Guinéenjo gooto maayata fii politique o, parce que en ƴetti fii politique, en higgini yeeso, en acci ɗon ko hedditi kon. Wo Guinéenjo yo respectu parole mo o. Hannde ko 31 décembre. O respectaali parole makko on. O respectaali ko wuɗi kon. O wuɗike yeeso Guinéen fof, yeeso Allah, yeeso deftere nden, e hoore Bible on. O respectaali ɗum non. Wo o golliday e ɗumannaaɓe fof, o négocier e fof, hara gooto waretaake, gooto kidnappetaake. Ɗum no fof o huɗike ɗum non. Hannde woni le 31 décembre. Yeeso ɗum non fof, gooto haalaali goɗɗum. Kamɓe wonɓe ɓen ko CNRD fof, gila ɓe ari ɓe inni gooto wartaake fii politique. Plus de 700 personnes ko ɓe woni haalde gila wari ko pouvoir. Guinéen ko honɗum jokki? Ko honɗum Guinéen habbi? Ko honɗum Guinéen nafata? Onon Guinée ko honɗum nafaton? On ɓuru Sénégal, on ɓuru Mali Bamako, on ɓuru Burkina Faso, Burkina Faso Ibrahima Traoré ƴettuɗo engagement, o ƴetti yewtere makko nde o yewti, o e fop muɗum hino anndi Ibrahima Traoré gila wari ko pouvoir himo wallitaade population makko, o mobilino gouvernement makko on fof, o sonki e maɓɓe, o inni ko ɓe won ko waɗde Burkinaaɓe ɓe alaa pitié e population on, parce que hay logement, hay loyer on no satti yoɓugol, ɓe sattinani ɓe, yo ɓe piti sukaaɓe, yo ɓe piti paykoy koy fof, yo ɓe yurme ɓe fof maɓɓe. En yiyaali on discours Ibrahima Traoré. Hannde Doumbouya wuɗike ɗum nde fenaande nde wuɗi ɗo fof, hannde Guinée no jooɗi no soutiende mo hoore ɗo. Doumbouya, kala soutienɗo Doumbouya, o niisay, o niisiray wa turiiɗo, o nuusitay wa ɗumanna. Kala soutienɗo nde yewtere makko ɗo. E hoore ɗum ɗo fof, woni Bah Oury, woni Ousmane Gaoual, woni Mamadou mo Dingira, Mamadou Ba Mamadou, woni ɓe Amara Camara, ɓe fof maɓɓe, ɓe hersay, ɓe ko duwaaɓe yewtede min haa ɓe naata ka nder gayre. Mi wulata, ayno caméra no ponci lan, faalaaɗo kala yo capture, naɓa ko faala o. Mais Mamadi Doumbouya ko fenoowo, o haalata goonga. O wuɗi ɗo. Guinéen wo gooto waretaake fii ɗuman. Hannde ko honto fewndi ɗen? Aray na ɗuɗi ngo yewtere. Fof muɗum yo immo daro, ɗi fiiɓe. Ɓe ko yimɓe waasuɓe ni, yimɓe warooɓe yimɓe ni. Ɓe na julɓe ni, ɓe ko chrétien ɓe ni. Ko chrétien ji tun laami en ɗo. Wo en tant que soldat, nous tenons beaucoup à la parole donnée. Goɗɗo no waawi respectude ka haala ɓe ɗo. À partir de là, min hannde kadi min mi respectata ko ɓe haali ko. Min ko gila hannde ɓe waɗa, ɓe marno loi e hoore amen la Guinée to. Donc hannde à partir d'aujourd'hui, Doumbouya e CNRD makko fof e CNT, ɓe fof maɓɓe. Mi yaaɓay ɓe koyɗe an ɗo, mi feɗɗa haray, mi jaha, mi ɗumannaaki. Mi respectata konngol maɓɓe à partir d'aujourd'hui. Yimɓe waasuɓe neydi, yimɓe warooɓe yimɓe, ko dundarankeeji tun laami. Ko honɗum Guinée nafata? O immotaako hakkilo ɗen. Merde.